rewɓe nafi rewɓe ñammini en rewɓe nafi en. Assalamu alaikum, ɗum ko Muhammadu Sow, min calminama min mbiyama sgtv fof, kala ɓawɗo jippa sgtv walla liggoroɓeɓe fof on calminama on mbiyama ñaganama Allah moƴƴere. Minen kadi min garɓano rewde amen ko hullude yiyande amen tan e weltaare sgtv ɓile yiide ɗon e bandaji ceerɗi fof, kamɓe ceerno yayre emin jiiya ɗumen kadi e yaltinoɗum par ce que ko weltare tan ɓile musidɗo meɗen Muhaammadu Tuure e yahya Tuure on calminama on mbiyama ñaganama Allah moƴƴere. Min kam ko weltare tan Allah jinno gurna moƴƴina batten. Eyyi ko ɗora min kananta moɗon on tinno tan jabbodiren tan gonon neɗɗo goto so woni on jabbodiri woni neɗɗo goto tan inchallah mabro ko moƴƴi e on calminama. An debbo golle ma ne kewi pamdani debbo tarota ɗo. Ko musidɗo mon Yahya Tuure ko weltare tan e sen sgtv gila fuɗɗi ha joni emin batte hakkillaji kadi no fewi bandiraɓe kadi beltanama no fewi ɓuuri weldemi hen foof ko bandaji ceerno ko mbaɗete hen ko banda ceerno ina mbaɗi fayida no fewi machallah ɗum noon ko duwanade ɓen ardiɓe tan yo Allah nawru ɗum yeeso mannditaare nde kadi no mbiɗon ni ko noon kadi ɓooyata inchallahu taala ɗum fof yo Allah tawnin ɗum en kala e julɓe ha tawno en ha wawa rokkude en fandare nde jiɗɗen yettinde yettinde Allah wawi rokkude yettinde en fandare inchallahu taala ɗum noon ko musidɗo mon Yahya Touré no jarama jarama. Rewɓe nafi rewɓe ñammini en